Africa nange mafudi nange bamtare meden kisan leñol men jaman fof e hodre mu yomto fof e danne mu Cheikh Oumar Fouti Tall golle ma jabam Seikutal kame fo bembital Mar Njaay sikato hayo bandam Njaay be koyle mi wuduru ndu Yalla jabi Jolof pey Njaay woni yara kabandam tongonda gonden ninema sadika horam tonjada njaden kominema sadika bandam tongonda gonden ninema sadika horam tonjada njaden Mamadou Njaay Mar Aïssatou Soudiallo Banu Kuma Njaay Hawa Njaay Ilhama Sinna Inshallah Alhamdulillah mi ada hidup ini net wi o nyaman on ne nyaman ni nyaman kala no ko nyani fu mi ada hidup ini woni idikum badan dum kay e mera andi mo bon ko hanki de woni dim no faal ko hanko ne dim mi ada hidup ini bon nyamade no woni unde do nyamade woni boy mi ke o ren bi mi kono so ala jebi o wanta habdi yam on kay bara be nyaman kay mala piyam de ngay no bam ni tam pudel hande be re hande ma wol binay mi donki tan ha tan fi piyam de alla adi ngay kal tan kay ma ko mi fi piyam de sala jebi ayam ko watma seeda halis tan gitina ha ani suwa ha diga da ari mi do walla mi do ana dandu dama ka rakkan morokan bi den do hol ko nafa biam de waxan nak de bari ñen ko anak hala jamay ñalawma biye biam dal hambe ran kam biam won do hande kunu ko ma ko tan wari biam wata hay nak hayda wana binda basir ma firtu so tawi mo firtan do wonto firturo basir ka wata firtu ba kunu ko ma jamay ñalawma ran hala suba ga ran hala kiki ran hala ñalawma basir firtir basir ka wata firtu gilom ya biwon biyo joddo wiya mala baba ko dan no hodo baba ko dan no biwon mi ya yalla wadi jang ha kom biido yo heddo e haysino heddo e kam zerde ngaji nande mom ros walla kam hebdo hatin ruf mbalis mo rufay gilo dani ha joni wana neldi batati basir kenet basir de wawa firtude bal dim ngir na makko jammay nyama soke ki gid aran hala jalama aran hala jamma aran hala o mumit afu basir ni biyamo tan mo biyamo lori nyat fa aran hala ba ko biyamo hebe halama te wana yi afudim te dum woni kala dum dinu mon doye
bakkere no ma hare gile mun hecce anani kon non mo so tawi tan ni goruda en continue binde magal ma wi dem so ala joyi bala ya jamama moƴƴi ya sa yi so mi haali han gona e ngabtu kunigiraɗo wara mi dem ngam moƴƴi so ala jaɓi السلام عليكم. ماذا؟ أرسل. ما شاء الله. تبارك الله. الحمد لله. ما شاء الله. والله mi yetti joni sukaɓe mbi ham bana arin toon joni mbina yoma gayer min mo fayni sam mi ƴetti so haɓe jogorlori yaade mo lorata tan hoorande ne jiiɓi mbima haade mo lorata ma yaga hama ko mbaɗnotama ma ko hanko jam abusi min ko jam tan noddirmani abusi sa yi noddimani ɗo ma hawni feewi kono abusi aɗa andi hakkude me ma ɓooyi no feewi aduna ko ɗum tan haalata ɗo turnuɗa jamme ñalawma ko heeɓi jaa yiiɗa reseede hay Moussa Ndiaye ummima ha nuwadi ardi yennude Habi Ndiaye an a yiiɗa reseede ɗum noon jiiɗim tan gara ɓennina dewgal men mo andu min ɓe yiiɗi reseede te sa yimo resaka ha joni abusi ko an tan woni hakkillam ko an tan woni nder ɓerdam mi wawa yaade mi rese banggue goto wona an resi abusi ɗum noon sa yeehi yewtude jibinaɗe ma gara ñagɗam woni joom suudu o Habib nani haalma mbasa yijjidde comcol fof ngol ñantirima koye ma keɓimi Habib min hay pantalon ngaji ɗi ɓorto ɗum koye ma keɓimi mais hande so tawi a joɗimi ɗo a wi on waɗa feere mo ɓennin hakkude ma kadi Habib so taw ko Allah yidde hakkude meɗen nden mawni ha ɓurti kadi mbeɗa yiiɗi andindem a majjani min no mbawi so tawi mino wimam galle komin jogui hirade ma komin jogui bottere ma komin jogui ñamdu ma e yardu ma kottu ma min jogui Habib kadi ɗum ɗon foof so tawi mima ala ɗum Habib holno mbawmi jogirade a majjani kadi somin gotti min kirtira kadi a majjani luwas galle koye galle luwas hen min koye Habib abusi so tawi ko ɗum yo ɓerde ma buuɗi sabu abusi min mi yiɗaranin jawdi mi jogorani dañirdem kadi basal abusi min hayso tawi on kirtima son kirtima gottora min ɗum tatta yiddam nde ɗum tan ƴewimi mo ƴewata onon son kirtima gottora walla son gottima on kirtora hayso tawi ke luwas gonɗon min komi jiɗɗon jiiɗimi tan ko garama won joom suudu ma no towrimonmi foof min mbeɗa wawi wonirde noon Habib kadi mi nani haalma min kam mbawi wi tan ko addayam ngam kono an fof e wadde ɓiɗɗi debbo ndemɗa mbiɗa yomo res so Allah jaaɓi momo waɗi hen hakke bawalam mo resma kadi mbeɗa yiɗanni dem ɗo haɗen mbiɗen ɗo haydara mamo hooto mo haalde jinnaɗo kadi Babban Ndiaye ko neɗɗam min peera suuɗidirta haydara mi yama haalde makka wona somo arti kam aɗa paari abusi min hayso ka towi mbeɗa ɗani pindinɗa kam mbiɗa hande kuma wallahi hayso towi on ka pindinɗo mbiɗa kam akumi min mbeɗa dakkori hene noon mbiɗa an kay sa yi yewde jibnaɗe ma ewa ɗum noon nani haalma bisimilla Allah jarama a jotta ha boy mba a gongol ewa ɗum noon a jaran ewa so Allah jaaɓi mbimam ko tan somi yewtide mabɓe tan so Allah jaaɓi wawi wonde fof mo marta ɗum ewa a jaran Mama ini jama. Mungkin jangan biasa, kalau pun kalau begini, kajian lebih bola, orang ini dalam jangan biasa. Soalnya mana kan lebih jalan, aku dan kamu. Yo hanya dia, akhiri, lain mau ini jama dulu. Iyo kalau lain mau dia tu mau dia orang kamu pimpinan. Oja malai dia asmara dengan kedua tu karena lain dan mana ni nuya hanya jama. Pihak lain. Nga andi ar baba may tan ko ñaage jaxal ñaago ni mi so ñaage ba ma mo ñaago do so mi ñaaga ba ma barno an bra won nafi ha mo don ya alla bun ma won nafi ande ganja hakko haal ngedo go لا إله إلا الله كلهم يدعوا لا arti يأتي kam ci na woni na ngati la mi na na ro na na ka so na mi fiyo ni na أمي عندك أنا ميتا
Anaran ka kala nan. Ay kala man. Sara ni hundo, saja ni hundo, sasali hundo. Oro khati mi dam yai tingi. Ina sara kare mo kane. Adam biya khata tan rakata tan fiwe rak malan. Ko kala fiwe tan hawo. Kare ko nani woni adunde. Assalamualaikum. Hayo. Basiru. Basiru. Alhamdulillah. Basiru. Cek. Muni. Almera ana waya. Wah jen ko jidi kebe Afrique mi tigana ko non ati Sino ajo ko halal kam Afrique so mi atigan bonay woyde Afrique di don era ati mata bona e mona damel Yar sel. ron sel Jambori wento. mashallah Matayat. omodo Jambori wento. Kureetma. mashallah Bandiratma. Sigilatma. Kam foy cel. Alhamdulillah. Namba dayra dikam. Era tam fay. yow nadal ma ko quoi odo capteur ala kam ana di kam odo capteur ko bonay kaf kon no kam mem ande jogi ngono ba am odo bosi ma habul Ba jara. odo cel ngam mashallah Ajaji. Ya wallan. Dam da tula. mashallah Mawlu kay. pelan ampere tigana so ngati tan kala sang Anga Basir. Mina jarwal. Basir tanala. Ala hangata tan gin jada haju. Ala hangata tan sowana kafsiara biya ham tiara yinno kafide. an sa dañi capteur pe ko kalta capteur no wadde café an men haala mo Ara wana dum ni. Asa dañu ma dem na capture ko kalta he. Amba gala ko metti. Jom dam no dam. Ananya kam. Dara halal jamu. Ha? Ni ko wadan mala ya bidong hay ko randa huri yan. Wa dan ma. Per adi no kas. almera a bo do day pera go wadu do ayer hon Ba ma dem lu kewli jo. min paydi jimbi fugu jattal manu alal wadu do On wata fukele mudum. an pera Wadu kalta. min jimmi ko mona gang jew fal La ilaha illallah. ana hani mais jew an forte pirade Ana datti. ana datti pirade men Ana datti ki ana ana. datti ala fo ko mi afdel mo arti fo Ba ma dem tutta. Onati. Ni yo way de watir lam no way. ko an forte pirade Jena onati. Ama ci ke dara bani. La ilaha illallah. mais nek wonde ko dum ko fitu dum ba Angam Basir ni ni. Aw. mais nek so wonde de mel ko fitu dum ba parce que ko bok ma min dal O dem Ya hada hay do. Ya hada hay do yes. Ya fof toy. Kono ma ci la tul so hayta tan ka tan aran har tan aran furo aran har. Ni dal dum ba gal no wade. Mara ko Mana mi haali ni canja. Wana ko fuddi ko artinde. Ni yana nafsaka. Umuda do gata dal bama. Jahada nada. Ni ala kartiti. Kaftire bidingel. Dum do manaf gor. Sayo Basir yow narti. Tuba nan hibu ko. Arti do ye. Perkini bara. Ha? Pare do les. Sayo arti ko. Kurum do ne kala na mer. Wonde bo ana o pare bo mo jaaje ko. Kurum ma ko pare o jaaje. Do wanno ko wi Basir so tawi mo firtu. Do wonto to no firtan. O firti. O ni mo sana o ni kam diwli. So tawi Berna mbubi en mi de berna mbubi asben ma ko bane mi de berna mbubi en. Wallahi be mo tinni. Alle ni seedi so tawi dum do mo firtu gonno. Ma artema. Wana yoro bon. Mo arti do. Ko jinnan hala dem gillaw. Wala fere ƴewta ɗamo waɗa fere ƴewtaɗamo gillaw Dara wonda. min de mi famani no wattitni jeynam sanani kalamami ko toppir Basir gillaw mi natti ɗum wawde famde somi haalinima nden nanat woto bonnam galle o fisam galle ko jinmi ya toppirnomi gallam toppirɗam sukaɓeɓe ko ɗum gaddirmami gallo goɗɗum mi sohlani yawi goɗɗum Ada metti. Ɗum ɗon aɗa mo jooɗa ɗo e. somi haalide noon gona fettuma Ada metti. kono moƴƴima Dara ko ɗo jooɗa. Fini. Jambangan den Habib da Maymun Fini. ben joda
arsen machallah dal akam kacar mani paran hande an hula la jawda an hay doño ko waya hay mari mo jeng mari yalla hula la kacar mari ni jawda an ko ay ko wala ana yibul kam le ko na hono ko dum ben hinga gollo to o bul kam le ko na mon hinga ko dum fama hinga de hinga gollo le ko e lega le ko oɗon ɓedde sa yaltini étage gollo to galle takkiɗi ɗo ɗi anda hinga gollo ɗo no haaɓi o ɓuri kam nden kono haalata ko aɗa jiɗimala dem mi rokkuma ayatnomo saaha fof minema so tawi eɗen kalde aɗa haali hen haala heeɓe aɗa jiɗimala dem haaɓi oɗo wona tiji o ko mawɗo ma dokkama respect ti paama oɗo mo mbaɗɗa oɗo comportement aɗa sikki ko tiji walla hunde fo aɗa wiɗum yo hokkude no haalnima ganda hoore ma eyyi aɗa bonnede aɗan gujji ande gujji eɗum no fewi jawɗa gaddana kam ɓete kono fof to tampi ɗo fof dañamo puriɗa kam ko dañi mo mbitaɗe wallahi manda a gom manda ko wonɗa paama ay oɗo ko mbimam ko tan oɗo so ari ɗo ko an defnalma ko an yarnalma kala ko sohli ko an waɗnalma oɗo hayso ko towi ummomo yaha ko paɗe makko ko an fit an fof ko dargo ɗum bare wona mebal tina ɗum ko mebal walla wona mebal fof won wono haaji ma eyyi ɗum jiiɗim hana dem en yo artan kam yo ar wonno wasare fof wonda yo artan min tampi haal onon kam ka haal ko woni mawɗimo kono yamɗo yimma sa fijirima sette ngira ɗon mbeɗe wonata to nettinimo koɗon cuuɗen nene min kam aɗa min suudanama heɗa so suudama ko ɗinirma suudu wonata maintenant so en suude ko goto nan ɗe lega ngal wiima ma fonno en o nde o yiyat abi jaw abi ñorowoni subaka abi jogii gonɗo fof wonti haabiji aduna o fof wonti haabiji o meeɗama ɗum haalande en gongaɗa hunde kam o gonɗo ane yaha o sikki ɗo wondoni joni o naare kumal makko joni kulma ɗiɗiɗaɓoro kaccara allah bonni guela fela ko nen kadi adi fof jafɗa hon no feewi kadi mi yiɗano haalta arde ni ɓe mawto woni bandiraguel dewiguel ko lewsigue tan ɗum fof ɓeɓe saabu ko pulaar wiyata ko tan abbere heñide he wonde ko bakki vraiment ma jafɗa saabu ko wi hon woodi kadi habbi bo wiyata mba o so allah amen jiɗɗir haa ɗum wawa hadde on poofi tan jamma suba e kihi kala ko mbeɗa waɗa so tawi waddani yimɓe ɓe fewata bo fo e wadde noon balɗe ñaten haabi noddi ham o yon waɗa feere jamala men makko ngal ɓooyi yon waɗa feere mo humnam so tawi o jooɗi noon tan ma wi mi yiɗa restem walla o yiɗa reseede kadi taw allah hawlaji keewi ñande noddi ham ko haalni mbiɗon haaɓi vraiment mi nani haalma kadi so tawi allah kadi eɗen jiɗɗira haade feewi haa ɗum wawa haade kono so yii mo softani e kalɗa o han sabu gallo hannde majjal no wayi hannde ko wiite jawdi min cuwa wona jogui ɗum taw kadi so tawi addimama min jogui ñamdu ma min jogui yardu ma fontuma fof mi waɗata e kala ko cohluɗa wadde mi waɗata hannde oɗo saaha noon saabu a yii min hay wutti joɗɗo bobo goto toon ko andi tudden so tawi wadde wiyoma an wat feere numanma a deyam ngano o heɓɓiriɗa ɗo winede kanko yiɗara jooɗo a ñanin pasal ko mbimam ko dal yo jaɓa ko ɗum noon kala ko faare pour waɗeten mo waɗa ɗumaɓe joni yo muññam ham yirude nena mbeɗa jogui noon waɗa ƴetturi programme haalande maro woni bandirague dewguel erde tan jamɗano ko pulaar wiyata ko noon maro tottiri feewa hoto ferto feere an kam on gonɗo haaɓi haaɓi suku debbo ɓe kewnomo yaade galle men ɓiya buñaye eyyi ɓiya buñaye on tan ɗon e seeɗa wiita legal dowgal mamo wi deftan gon alhamdoulillahi rabbil alamin haaɓi mo mbiɗa o jagguiri tan komnere mum mi yiɗimi ne teddinimi kala tamin potti salmina kam calminade tedduɗo ɗum kam ko koddam ndu fe kosamam tan jamal hay batte wonani waɗat feere mbaɗa ko wima ko kadi a majjani komin tata mbay mum goni noon mi wawi fino subaka rese o famille o nen nani haalma kadi allah jarama a jarama kadi so yi fof e waade ni mbeɗa joguino hen kuulotol haalanden saabu hannde oɗo saaha ne heewi ko ɓiɗɗo gorke ɓiɗɗo debbo jiɗɗiran so ari ha yettima banggue dinna men tan waɗa caɗele kono fof e waade noon mbeɗa yetta allah kadi mbeɗa yettuma so allah ko mbiɗa ko ɗum waɗan ɗum noon so ummima haade mo halduɗuɓe hay goto mo waɗa feere mi yawre baba ndiaye e min jewriɗ hen so allah jaaɓi somi arti on saaha noon waɗa feere mi yama waɗoy ko wi ko jam sam fini mami yaata kawama sambe mi haalan ɗum kala ko jogui o wallita men hen eyyi ɗum ɗon nen a jarama mbiɗen yetti o nder tan mo nofa seeɗa
hol min de metti Allah abune anda deb min de mala bila non basir ari basir nani ari ala wan homay min so yi dem me kam ko cukela ba aro sansire ko sansar ana ma janu ko basir no ko ana furi en bela sa mbi aro sansir hol ko ne ma ba sansar ana dam bati meru je pawu jam hadani mo ra param ya bel basir sansir ay beron kunna fan tabi hala dum tay barre cagal no ay cukata ngara yimje waranje yeah nice. Ça va? Nice. Voilà. Non, bye, non rana. boy pourtant jonjon ke indi ma min bon Non, min mo dani kala gonon ko yam gonon te ke don kala ra jam quoi. boy an mata hola horma Non, wona question was hola horum ga. boy bandere ko no kula wiya ko tan hepsina way so ma de jam Cukata ko. An boy o jid jeri wer ko wa fular jo Dai, yidi jere jogo Ah, ça va naka mo nak. Ça nice. Jew concert ji aftu di don wona continue. On continue ha joni boy. Non, jew hadem ari gan jew en bala fer isen wuru mo Non, ala parle wurgo keltine yimba. billahi wallahi. Yewa. kebbe no Bas. boy onon affaire ji concert ji soirée di don hajjo Non, min wala re, so min wala ne halt min wala. non boy bay faire chance ser boy ngofen affaire ji soirée ji non boy Ah, jorum jida hal. boy jidmi haalde ko jidmi ko ballondire no paa men ngoppen affaire ji soirée ji ko boy yow leer men no way tumude du jaada fo ma yidom balis ko pourtant balis dino hoy mba ballondire ko men piccandu ngoppen affaire ji ay affaire ji soirée ji dino mbi haali ay dara na fay sona bonnude haalis tan boy haalis mo bonno hono boy wontu way nadde to wona affaire soirée ji boy ballondire ko men boy dum tan jindi boy mat banno ko Ana laj malik ana wonde wodo jammo nyala bu suba kay min ci ganam sama arti tawal mi ka fini kono am ha junat be do ana fa Boy. sa yam ni res pitu gol wuro pitu de ko rewbe jeydum minen Boy. hande ko concert uji jaw soirée ji fomoloji ko dum woni min ko min toppiri quoi ay affaire rawbe mbi haabe ay rewbe sen ballani hay dara yaata boy fo ballondire ne way rewbe jaw tan ko affaire concert uji wala soirée gadda ala pot yow tay ga ga affaire fini dal minen dal mi ba dum min de Boy. ko jaxda ala problème Awdo tawda wonde hadi hande jim ci kanam wala sa hadi mawdo ne. non oh boy ya hani Bye. ah nice. nak zen Ça va? boy wuro mo hala Bye, wurgo ni ndara. boy yow han ngarmi ko yow mi hande kan vraiment jota hon yani ma quoi Boy, fa non? Ayo. Pada sen. ko ɗon wonda Ah, kukser mon redi ko so yi no dilma. Pada sen. mi fuggi les mi noddi ham tampi e goto jaabay kam Ayi de comme kula tan dimbe mon to gam hebo bugol. huli huleki Ayi de wul. Asen. alhamdulillah Mawdo mashallah. Jambol gay. Ni him gal mak. Sel kam ko. so wayri dem Mide no de. so mi aran tan a artan Ah, min de dedo balle tan ko binor bo abu so ari do e kum min jaadni yam salmino e nene. E an kono haalan ko jaguma hakkille han ma arde yimɓe ala taran. Wallahi joho tan mun ka ala. danan manquere ko tan Asen. jakama ko tan Onde. Aku yambe. Cel kam ko. hande mi jooɗi ha ɓoy tan mbimi mero hande kam min fof komi yaha mi wiya haabi fof komi yaha mi salmini kadi e yidde kadi andindemo kadi ko abousi wone dow muɗum ko kadi en lumno en yiɗi min par ce que min o ko limat ko mbeɗa arano kam mi waɗani kono mi wayri arde galle mabɓe par ce que ɗum kanko mo andi tan mi waska ɗum ko téléphone sabu min ko nenenam gone galle aɗani kadi jaaha kadi gacca jinnaɗo ma tan e galle hande haysan dañi hoɓɓe caggal ma walla woodi arɓe ɗon ala hay bertandu ɗum lees mi hamni min hande kam ɗum fof komi itti ɓiluko kam calmude ɗum haajam hasi kadi wayro witti Ɗum noon may mon ni mo nani haalma. So tawi hakkunde men abusi adduma ɗo e hakkunde men abusi ko pikke peer yiidem abusi ko weltaram wasi yiidem abusi ko yewenam yidde mo ganduɗa ede alda e gañu te aussi mi feera lelade hay sika goto hakkoyɗo suk goto mo gandanɗa hoore ma mo wona abusi aɗan ko jiiɗi wiidem ɗon sa limɗano so wona hakkude men abusi wonta hakkude men gorko aɗa andi gueɗel gotel no woodi taw ko haala pulaar mbiyata sa faydama e wendu
hay so do bebi e toddor ma ko comme tawde andi dum kon soxla ni ko mbodo beedan ma hebe kala ko kalan man wona anda ko mbodo beedan tawde non ada andi soxla ko mbodo halan ma mi siftinto non kadi tinno da jaggana kam office sande jebi tinno da jaggana office mbur horsi na mbur horsi ko office wallahi sande jebi kadi hay ko wona na dum ko kadi mbur horsi na salmi Silma ba ayi de mako bana ko min tane ma boccin to yaade to yeden bade alma ni dina mbere jodi wer fadema an kam to gondo da ginna ha joni galle tan gonno ligge galloro na den gasara an kam gono kawri mo do ko dawo do damagal ni anda habi be andim kay ndax miñu mako si wondo an ga ma heditra gen abusi ha joni bana hala wi miñu abusi wondo som heditra ke abusi en ha joni mom keddi ton an habi ya no mbada girdo hales habi haydara mankira habi jew haydar mashallah dak mankira ma ada ko jiri ma ala de aran do jodi ar hal abusi nakra wur abusi fu halat abusi gil ummi ha jon ko man ko non goto simis goto jogi ana dan heditira tan e ged abusi to non a yen ni kon wayni wana yibu no waydi kam o wan leggel jor ngel ni hay min kam dacci kon jasim bata ada ko jiri ma ala de bana so to wi al ardo e galla jiri ko kalna ham jaggo abusi jagga minira abusi kon wana al ardo adi wiem acci abusi en habi abusi en so manu no moji hay goto wi ma wi acci abusi en jagga e goddo fama non hundo ko ma so dubi bi nan ma halantuma dum ay himbe jodi ko e beddo in kal mi jotta hon ber hal ara ko yeccin mam halan ma dum saw abu habi abusi no wayni hay goto mo jaddu kal tournda e legal ngal ko dum nan tan haale kono nono wayano moƴƴi ɗum tagom haale min ɗon jiɗimi ko moƴƴi mbayano moƴƴi haybi yimɓe fof en timtoroma hen mbaɗan ni hande hay goto sonama ɓurɗa ɗo legal ngal ala ɓurɗum ɗo hande heedi mbaɗa wawi abusi oɗo so tawi aɗa yiɗi cehlagal men contine so ari wiyam jagge abusi so tawi a yiɗa haɗa galle ma umma yimi jaa tour hawon yesdeɗami gues wallahi ew boy aɗa ko addimani walla kam simmo ko ngomi ɗo ƴeew hooremde fof ko uddi simi mbaka sim famo rek jamoy kene guddu nen toon ni mais boy cukalta o ɗum mbaɗdananda ɗum fof guddi bas halma o kucci alaji malik gonga ni ka selam hande kala ko kalanda kam mo waɗi jam kono ƴeew simmo vraiment en uddu hooremde tega son simmaki wawa wonde neɗɗo quoi boy ɗo e wuro ngo ala fof ɗo jeeyoɗo simmi joni aɗa jimi walla kam mi yiya sa quoi boy sa deferan ɓooyi joni on dañiram simmi non ɗum anda ɗo jeeyoɗo kono a wawa waldema hay nokku ɗo to tan kay ɗo e ngoɗo wuro mi yiyande jeeyo ɗum ɗo de min hande no jogon waɗi alaji mali ba ase ase awde awde amnani awde amod ono dari inde dari awde way haaldem boy min kay hande komi jiɗi ko ɓuɗum doole quoi ah billahi wallahi hande wuro ngo no mofti koyni ɓura men cikkiɗa noon wuro ngo mofti ɓurɗo ni boy jom complet ferto gam holno mbaɗan feram hen o hi boy an kam sa ala mbasa haali woni ko desal wal non o resa mais ko ƴamaɗo boy an amo dia woni koye rabdemo nde boy heɗema haalama o ɗo mo jiira ɗo galle ma ala fof façon patron mo gaare hen toon mais ala mbo yiɗi sana joom simis goto mum mbiyatama o an mbimi amo dia woni koye rabdemo enen hay desade ittumi dewgal mum ala ko haali ƴamaka ƴeew wat feere jehen toon keɓen mo ƴeew affaire simmo ƴeew tegen da jehen dogen business uji makko quoi ah wallahi na noon mbiɗa oui ew ko pulaar wiyata koto waɗi dene pawaɗe duɗal wattenen fof fettanata ko hoore mum non ala probléme en mbaɗat feere jehen toon ala probléme wallahi ko an woni sehlam fa eyi ok jeeyirteɗen galle Assalamu alaikum. Alayhi salam, entrez. Wala baba. Ya Allah.
Madal Sel. Madal Tambe. Masha Allah. Sel. Tantan. Sel. Sel. Alhamdulillah. Sel. Modu. Madal Tambe. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Madal Tambe. البارد والله انا ولا ابو الحمد لله. اسيل ما شاء الله. لا تنبه ايه اللي وين ما بجم. ام سيل سلم. يا مونتو ما شاء الله. ما شاء الله مول الحمد لله تبارك الله. قال له الحمد لله. سيل مول. ما شاء الله مول ما شاء الله. وريده ورجع وين؟ ارسلوا لهم مول. ما شاء الله مول ما شاء الله. الحمد لله. Bon baba. Kedi adunum do mi yidde jawnan no feewi. Sabu hande oɗo saha ma ala ɓurɗo hiɗum ala bona an addiɓe ko ñagadem miijoji sabu ñande hen haaɓi noddi ham kedi haali yo waɗ feere mo ɓennin hakkunde mum sabu ɓooyi hanke so ɗum wiyata ko maro ko gonke fijiri ɗum walla wiye yiɗa resede joni o caggal ɗum mo noddi ham kedi minna majjani sabu hande min kala wutti joɗɗo mo ɓurnimi ko haaɓi sodnimi kedi mbimam min so tawi mi addima galle komin jogui ñamde ma komin jogui yarde ma korte ma komin jogui mais sindik sagam a muñinannum ha jamanu change ya on saaha mi refma o wi dal o hakkude e makko dal o ƴownima o tawi kanko yiɗani mi jowdi dal kedi o jogirani añirde basal eyyi en tout cas dal calculé ko banggam mbimi joni wadde fat kam yama yewtude jinnaɗo kala ko wawi wiide mom artema caggal ɗum yewtude jinnaɗo kañumne kadi vraiment weltimen kadi saabu kañumne kadi no wi saabu wi e kankam o wawa jinnade haala ka saabu no haaɓi wini noon tan wiya yom waɗa feere mo hum saabu jamanu haydara wonani eyyi mbimi noon wadde haade mi ruttade haaɓe mama arga kadi annenne mi namdoma dokkami hen wasiyaji joni noon babbam e min ko an wasi helam kono ko wasiyaji ma min ene heewayam ha no feewi joni mi namdoma mbaɗa oɗo saaha mi resat walla goppat ha jamanu change yam resa awo mi nani haalama mi weltima no feewi abusi min mi janggani comme nani janggoɓe ene mbi kala jooɗiɗo ene wi hami dañi mi res ma maayi dañani anduɓe wonko kaari e mbi lawuji tati ɗi goodi ɗin lawuji tati ala dañi ɗum ha news resde law e dañde ɓesgu law e dañde gandal law sa resi law a dañi ɓesgu law har ma yaade ha nonkoroya ma ɓesgu wa heɓɓanema sa dañi gandal law har ma yaade ha mawnoya ma gandal warga nafuma agu aɗa wawi jooɗade mbiya ham dañmi res kono aɗa wawi finde subaka daña debbo mi jiɗɗa e fittal ma ndesaɗa ma Allah uddirma hen yirmi noon mbaɗa ko ɓuuri ko yaate yaacade mbaɗa ko nene wi ko tinniɗa kadi mbaɗa ɗum tan kadi woni ko jogno mbeɗa ɓeydanma hen bon mi nani haalama kadi vraiment Allah jarama jarama kadi so yimɓe ar mbeɗa arta saabu ko pulaar wiyata ko tan waro fuññin kono ko way koye kecci ɗum kadi gaddiɗo men suuɗi foof yima eɗen jaalal so Allah vraiment mbeɗa andi ala fof ɗon jahani ala fof ɗo keltuɗon kono kadi mbeɗa andi wasiyaji ma so tawi neɗɗo rewi ɗum waɗa ɗum gartam awu koɗa haali pulaar meeɗa nande pulaar refte men a mbimami ko pulaar wiyata ko waro fuññin kono ko way koye kecci ɗum holɗum won way koye anda way koje bon ɗum ɗo pulaar wiyata ɗum ko way koje ɗum ɗo won way koje ɗiɗo leeɓi ɗiɗo mbiyete way koje te mbiɗen hay ɗiɗo a anda ala mi anda ɗiɗo a anda ala ɗiɗo a anda ɗum wiyete moustache ala te wona moustache moustache ko français wiyata noon ɗiɗo ko ñamami wiyete ɗiɗo wiye simko ko ni pulaar wiyata ɗumen eyyi ɗiɗo gon way koje saabu aɗa andi pulaar wiyata ko neɗɗo ina jogui yiɗɗe tolnoɗa tan mbaɗa waari kono kala garɗo ina jibina ardata koye way koje ɗum woni ko pulaar wiyata ma ko waaro funngin kono ko way koje kecci ɗum te gaddiɗo ɓe suuɗi fuyi ma ren calal so Allah vraiment wasiyaji ma ɗi so neɗɗo rewi ɗum waɗa ɗum garta awu min de mom ara jaganama pulaar ni urɓe daga ay daga
jam de hullu awno di fon go def ñaami hullude doom ay da il faut mo jaa ñaami e ko jeet seeno ndaw ben ci ko on kebal no dar no mar ci kër so ngartino mo jot wala borom gal ngeen dar de ay jaram doomu tawi e far mi biya ci ka fay bundu bur wante ko ma jama ya sa di no ñamda vraiment te hullu ter kañu boy comme de ma jiru mo bi mo firtu ay dar dum ay hullu kebal so do ba ngam bi kam yi oh ya no dendam go dend holo dendam mi wa dendam ya dendam ma hala in dendam ol biram dendam wala in nani ta per ol biram no nan baba ne wite baba yoden bet gal dene do gal man ano kaw on terna man na fu woni hakkilani nano baba riya baba ala on de waɓe nin gode ha joni mbiɗa yanna fof ummi baccay Jayne samba dewe fulɓe toɗo taga mani won fajoɓe gacce jawnoɓe jalamani billayi banol lelu gayi sare mama mon lato sare mama mon nani halma fenen ittiyo galle dama ko non assalamu alaikum assalam baba deji Quran dasir mashallah are nagi ko ide wallahi dasir sara bismi asir mo da tambe mashallah mo tambol dasir da tambe ko kelande mo kelande ko alhamdulillah de ndogay mashallah alhamdulillah baba je saji arsil joga jetul boy ala oxinam oxinam boy wakame sen ndew sen ay dum non rek kadem ko bare non na sal jebi okay mi sermine ko na sal jebi jara baba Madam, arsil arsil de mashallah mo alhamdulillah ini kawen be an awon garam bi artra o awo danna an danna ko artuji no atel fi da naldra ko garam no lawol mo tinga ka yusa am tikini ma bila o wallahi kawesi mawe urmo ndi way kam ja you have tertra mo gasta bila o tert gasta ron ki yur godoro ngaji ha woni oroji dini jaha dini garta di ngara boy pofto for savoir hubbu do di darto di wayin ha nyebni di ben di ande tambi ja mi tambi mi baba ma yure ko nda gore joli yel tambi mo fo ngel tan ini yaran deg ne bed wayni dan ni nan mo wiya bi denna mo yobon denna mi mo baba o fuddi hollude no galu Selena. Asi anda champi. Tina hawo. Are nine non? Wallahi nine wul. Kayan ber chen. Sel hawo ka isa war nam no ni ko tikanu no fe. Kumbani? Pas gil bob ma mai fat han. Atel fnay anel day. Ken beo balon chono ba jibnene. Balon mai. Thank you. Thank you de mine fo mi ngon ko sunay. Fijirdu bama non na sagal may ni be bay ham be baado wonna ba fatere tim chonno bay jibne ne baado charge ba ban may ida ho an atije faane o danni wallahi biela mi natti tan o danni wallahi atije danni kay no fildir na danna ko afrique fofo yent ida ho afrique on natti hal afrique awon kay no fildir na yalla tay ko may may do won afrique fo yelde dan nak baba charandi ala ya yelti afrique e gasi may wat mawni de may ge afi madam mashallah bala tambe sel pour joy mi natti wala e tour parce que la ko joy to tourner fo haluji kanga famara e mi joy an ko surtout andi ko pudi mon béré apudi béré wana béré kay giri béré déré fo goru awana fuda go mi ha nanti
jongum tit firti jongal tan ar woni marta gayma pour jila na ham liggey wat ligga do hen amul ana way liggay amul mino majjan ngoni na fu bas an ko sarde nga ton wonanda to wonanda ade ren sarde nga ji yesa do yemi len liggey te min ngumno ko bannodo programme ardi wami kono amul hol gollim jidda majjan mi majjan gatirda ana halantir amul jom jaman diam jara men are nayi diam amul yanda hawre tellade e o do amma ko gadduda non diam be ger dungu goy diam non bumde e woni galas anini yanda hawre tellade jonum ay tan ngummi gande fosira ay fosira hormo haalina haal gardini warke mi dan gardini e bayda ari kam ka bi kawam a ari ka dum tabalanda fuuto wallahi en gole tan liggo e o joni si ha pofda hay so jango hen gal fosir inshallah holli mam fosir nani e o joni ya ben salde be to no asak man sud uftuda est ce que papa hay hal ben kit ma wonde salde be mi mani salde be ben e ya ben der sai ben der bay mi heydu gam so wi benye hay yoñata torta do ben der e wala ko so wi mom ni fo apare lay min de ham ko amul ni ma pirse min de ma da tor fa da amul ya ben salde be wi salde be wali ben ci amul ko ni arti إلى عفت لي لا إله إلا الله إنكم متى أرسل من دفعنا مكتئ أي كم كان ما ada yang tadi pergi farm gote awak yang hati ses rendera kan itu mungkin mau di mau ko leli ya nama guys ya Assalamualaikum. Alhamdulillah, la ilaha illallah. Astagfirullah. Maudi. Alhamdulillah. Zainab. Arsilhum. Insyaallah. Zainab. Jini hande njeew hen. Sabu kulaare wi. So duldu fudi hakkunde berde. Ko demgal wona jambe ni neddo non dayirano waalo so sawru mum saddi o mum saddi non jeena jindi en jewtu faade basir ay gil basir artihadi ay basir noy jeena dum fomi haali dinya do jeew ngeddo cuule basir wi to ma mana jangwari wona haydar en yaani telli tuuba jaybe ko بشير وانا السلام عليكم وانا هيدا مرنا يا بشير ده ما في زينب بشير ما في زينب فتاو يا والله كل يوم ما ينفو ما بشير هيدا يدا بشير هيدا زينب مو بنافو بشير ما فرا نافو زينب نجيب يا والله من قبل تشكلت تامبينغ سو بودي كبيمن سو مو ايكو بيمن اغا ما سو مو اي كدو غالو سو بودي koy gallo won jeena wallam na ngel cugulel bonande sona mo woro halkaade adum an kay hulu ma ko waral bo mo halko for bashir woni kay bashir o man daani dano haaju adi de waktu o ya raccio en dano ko tampo mata ya findinam le ana kaman kam gel cugulel an wara cingel ni lengra cugulel gel la botum 50 Bashir. Làm đi stay làm được mạch này mát ná đâu hả? Bữa đôi vào khối. Bashir. Quay làm. Ale, an harani mo yan nat sundu mata nanda. Ba mi maya umu de wesi. Andi nam ko bawol. Te jaw horna sundu adum ni nan. Ayan ngelo billahi wallahi amurti. Yak bawol. Te jaw jim halande ko apatil so di horna sundu. So wana jaw ministère.
Bawol. Ya mami halam ba ma wani dingu yongu di. Allah ko ni ngara wa. Ba mi findi ni wo so ngati ro ko fisso. Ko no warde ma bo. Ono ma do. No ni akite. Yo faran tawo. Tay mam ga han. Ya. Oh, bidan ma. La ilaha illallah. Ya ka sigira. Ya. Nji mojo. Oh, bido. Basir. Ebo Basir. Agar fuk yana kama. Ono mala. Ebo wana Basir kalden. Am wara fuk yana ma de. Ebo mujo. La ilaha illallah. Ono bidik minanya. Ebo Basir. Am wata fuk corona ma. Ebo mujo. Asam daro way juya. Ebo mujo. Umar. Ya bol wa. La ilaha. Ono bidik ni aciste. Ono kam Basir an mala. La ilaha. An kam Basir. An mala. Ebo mujo. Basir. Ebo umudu an. Umujul. Ebo umujul bidu. Som jul wala boram julante. La ilaha illallah. Nanu ma sunu ga ko nanu ma sunu. Yatu bol ngir yalla nga sakam dano. An Basir an mala. Yatu bol way. Mo mala hat. Ebo umudu bidu. An kam kunin je gallo wala kan je gallo. Ha? Wanda jimi ram ya bol. La ilaha illallah. An kam jewtan hangi jamna ngacciri ni o galle. Ni dal ko woni. Hangi jamma udur gallo. Pourquoi ça mo udur gallo? Ya wala ya happe ci jam. Ngarta dum biya udur galle. Yow ada heewi travail. Heccen ko udur gallo. La ilaha illallah. Dum ngi dawi. Anam ñin wi. La ilaha illallah. Commune qui d'aujourd'hui Johnson Udugal Gal. Oui, c'est sûr. Parce que sinon, maire a la problème. Maire est mata kanyo bro. Kona ga gor comme gor. En bata Johnson han som gudi tan lawda. Ko hande non terum da. Aram jimi hala da nga saka mi dano ko ari hetra. Ay hande terum da. Ankam an jibini wala min jibin ma. Ko an jibini mi parce que ko an jibini bon an jibini kay no jibini ta kam ni won jibini do non. An way mala. Yalla bol. An kalat bana. Worom tawdu do adeli. Ani nam ko yalla bol wala jaay. Worom tawdu do adeli. So tawi ko an je gallo momi andi so tawi mi je gallo momi andi. Joni daw han tawdu ma do sigiret do kadi ndar galle sigiret gallo hay tara. An simmi. Sallam wat fukki ene ma. Moƴƴi kono certiren ɗo e ma yetti gallo an ko ar mala kala haala ko welma gallo ay tara ɓuurani mbeɗen ko ɗum ɗo fof ko yimma fof kam ɗum kono ma ɗum iwa haala so Allah jaaɓi mala ndewe tan ko gonɗo ngo bowol moƴƴi mala somin goyi tan goya eyyi jeehe ma adun huye mon sar yam ni ren mbiyama min gowa heew min mbatta ngo somin goyi tan goya mi anda o ceerno bowol mi anda o ceerno nder mi anda foti nde mi yaade ha jibinɗa kam quoi min wallahi somi wawde changer babral ko ɗum changer aɗa heedirani ma gacce yam dano ma non gal foysi ko ben dak mbiyan ko no sar ko dundu koy ala amul ala min dum dum gatto fuloraaji wonno fuloraaji ala woni fuloraaji wonno ko yo ñande ko fuloraaji wonno Maaleykum salaam. Ona Mouba. Madassin. Modou ne. Jamtan. Bismillah on jot. Machallah. Modou ne. D'accord, kelan do. Parfait. Amade. Jones. Oh no, que question. Oh, se biya ni tan amu jodo, ken ni ma be be. Wala mi do jotte jodo. Ati ma Papa an ka man da jaw ko. Wali gidi ka umi fudiro bal. Asel. Masala mol dama lambiya. Programme Bagal.
est ce que wala nder sare ɗum ci ƴewta bama nder sare yaranno ko papa baba ana ɓura woyrude men wallahi tan ha wi tan wala ni won adunde no wori ha a ɓoppi kam min fi bay mom pam fuɗɗare caga suudu kono fotan woɗɗi ɗum e ala problème o ko ɓi kawa ummi fuɗɗi ɗo balɗi yande hawre kellaade hankima arini ɗo foysir wi kam mi sohli gardien jo Allah waɗi o ari kadi fuu ɗum tan wonirno toon gardinata waɗatno mais waɗi kadi wi kanko no oɗo liggey tan o yiɗi joni wi comme jafo mbiɗa heeñi so foysir ari waɗa kadi tan tata hakkude mabɓe kanko goppatmi ɗo noon tinɗa e makko susa heege noon anani eyi on jarama mbeɗen jaa mbiɗa heeñi wallahi mbiɗen jaa min mbeɗa yettoyo gas batta battari non moƴƴi ɗum ta ɗo bonata nde wa fat battarde moƴƴi fat battari gotto non moƴƴi ceerna kes kam batte ɓe tan kadi dépassé an koye kelata det ndogay yiɓe moussa alhamdulillah alhamdulillah ulil mon e dawal mon alhamdulillah nin mon e mettede mon alhamdulillah koyɗe kelani ɗon juuɗe kelani det ndogay yiɓe moussa suha teer kam ni mbayi suha teer kam ni hay koko ni Assalamualaikum. Musid. Bala dampe. Sen. Koy kelan dam. Jud kelay. Bismillah. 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 Masha Allah. Alhamdulillah. Mushrik. Alhamdulillah. Modu baik. Koy kelan kam. Modu baik. Masha Allah. Kelay. Modu sabaja. Den dogay. Alhamdulillah. Musa. Masha Allah. Alhamdulillah. Ati dum to jinjon. Biya wonde ko bikkaw manda wina sukli gadnya. Bim hankini ar halan nodum asulu dum no o ina no wa fadam ko kindo. Musid no badal? Koy kelan kam. Selikan. Jud kelay. Ko modu baik. Den dogay. Wallahi ko modu masha Allah. Ni Musa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Ni mo ne metel mo. Ina de? Ulul mo ne dawal mo. Alhamdulillah. Ina de? Alhamdulillah. Ana jud kelan kam. Ko modu masha Allah. Ni Musa. Ko modu sabaja. Den dogay. Wallahi ko modu. Alhamdulillah. Modu baik. Ulul mo ne dawal mo. Masha Allah. Ni mo ne metel mo. Alhamdulillah. Judi kelante am isi tokkitade. No mbaɗɗa? Sen. Machallah. Ko babba tuma ɗo de. Eyyi ko min haala noon papa yo ƴewnam gardien. Kadi babba min kam mi wiyatamo hande ko koddijo. Mbiyatmi ko ɓiɗɗo galle. Simo babba min ɓoyti. Kadi kala bandum babba walla giɗo babba ko giɗo amen. Kadi mi joguima e maɗa hoolare no feewi. Bismillah maɗa min jogui ɗo ko galle komi dawowo goppami ɗo tan ko joom suuɗam oɗo e ɓinguelam guel ɗo galle o koko mahate jamɓe gonɗe ɗo ɓeɗa ƴeewa denan ɗum ɗum ɗoran garde jimtonɗa alhamdulillah rabbil alamin okon garde jiloɗɗa no way hande a heeɓi karaga garde ne moƴƴi mo waw dogde nden wuuramen to so kucci foli toon yimɓe ndewanni ha tampo min hewno tedde puccumi han jaggue layde renama jam garde o heeɓi minen min gona yurmotoɓe ɗum tagi minen somin gar garde ɗum tiɗumol min gardata wona garde golone hen lewgal ngal fof gardata ɗum lewgal fof ala min mbimi tan gardugol ɗon so mi watti ɗum kewi jogani kam bintu wiyani mo simkal yeso ko ngi kuma e o yalto an so ha ter kam ni boy ya sama ko eta defte man janga ya mi ma wani tan ni be nehi be no e fulɓe janga ɓuura ko gon jogim ko dewɗo ɗum waɗi ɓe tinnare mabɓe noon tawa ko babba duma ɗo e so allahu lamɗo jaaɓi e babba ga minen garduno ɗum heeɓin wirga e fat batta ɓe kanko wonde ko keñi jaɓama watta ɗo ni bottade kadi min gotti min Mbiɗa jammudi walla ɓawa jammudi mbiɗa o min de ɓawde kam imi soɓandino gottike mi yaade babba am watta farma eyyi fatta Aissata ƴeewam mbo tawat hidduno seeɗa bottere ɗum moftuno gandogal jogna sa farmanta man gotta gaddara tufam ɗo wasode kosam kam ko fiɗɗima ha suɗɗi gaddara hay seeɗa limnata eyyi joni aɗa en kaali foof hono cuwata o haalde hunde mawde nde hunde mawde nde woni jogdi ndi joni andi fof ɓiɗɗo galle joni ɓiɓɓe en haala mo kam
minen legga a majja liggey kaleren mamni tan fof mi haalnima minen liggey amin ko won tiiɗi wonno wono gana ɗum ɗon kono ramɓi ɗum gardinas komin ramɓi ɗum minen tawi pour minen mi kalan huccirema mi haalanma firde min liggirto lewru tedde e min ala tino haal tan haal tan haal mi heewi haal tan haal minen mbiɗa kewi liggirade lewru koɗa an kam ka bandiraɗo eɗen mbawa haaldude sino goɗɗo ni ham mi haaldata hemi goa kañum majjani liggirto kono an kam tawde ka bandiraɗo waɗa lewru temetete yamar ko heedu o taw ko heeru mbaɗa musamma e budget heddo temedde e capan jeena e budget temetete mbu temetete mbu al musamma ala budget usti budget ɗo eyyi joni ala caɗele waɗanam tan liggey moƴƴo inchallah gardane poɗɗa gardirde anani inchallah mami waɗanmo lewru capantati ujunere capantati ujunere capantati ujunere capantati ujunere Argay. Babgal an kam debbon ko boy. Tan maddiyam. Argay ma bara wondani jontinoji de. Ah to cer ni boy. On jam to wure do joy. A hubni ram ala foko ko gaso hala bi shagi bi wa jibni fayem no do. Halo jam ni. An babgal debbon kam ko boy. Umuda. Bila ko yamma? Ya, patron wondo. Kora puntani bi. Puntal man? A puntani. Bila ko. Kollu? Kadde ko. Ala be bila ma yoba. Mi reftani hen. Joni kay ara jor. Ara jor ha ngottuda. Ara jor ha ngottuda. Ite man tan wujina tam padda. Ala. Ɗum ko bone kono haala ɗum cifol bolo ɗum haalata amini awɗuɗa kola puntani alan puntani ɗum mo mbeɗa yam mbeɗa yam addiya bagage on ɗum woni dimanche fare ma ɗum kono rewɗa e wanƴo gottuɗa nani inchallah ɗon kam ɗum ɗo holno wayata oɗo suwa naddegal fuɗɗima annirde mini hoɗɗo kuccimolto pa kono haydara kala ko toɓi leydi no wawi faddade ala caɗele